Bismillah Allah mi fuɗɗiri inde Allah jomirawo mi ɗon tora risku maɗa hokkan faamu mi manta annabijo ɓurnaɗo tagle hanko won annabijo. Annabi am mi yiɗima annabi am, annabi am mi yiɗima annabi am. Allah ɓeddu salati e dow Muhammad Rasulullahi harbe ahlo en mako, harbe sahabo en mako mi antata, harbe yiɓɓe annabijo mi hawti on. Nder tagle Allah wala ba annabijo, wala ba mako, wala ko nandi mako, gan hanko tan Allah hokki ko ɗumejum albarka mako, ɓe ɓeten ko ɗumejum e duniya.